Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet jamhire mon en garti hande oɗo ñalawma dimanche nogas e jeetati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar giɗoɗen ko toon to États-Unis ma en dutto toon to campagne hakkude kanko Donald Trump e Kamala Harris ɗum noon hakkude républicain e démocrate en ene wayno ko fuɗɗima ñaadde oɗo saha joni ma en ƴeew banggueji ɗiɗi foof ƴeewde holtoɓe jarata kamɓe ɗiɗi foof kamɓe républicain e démocrate en habaruji men international giɗoɗen ko toon to Gaza toon to Israël ene wayno ko caggal nde kamɓe Israël ɓe mbawi e kamɓe kadi Hezbollah ɓe mbawi wellodirde bombuji ɗum noon ko toon to Israël waɗi ken wona 12 neɗɗo maayi toon to Gaza kadi ne Israël kadi bombardement ji muɗum waɗino 19 maayi kono ɗo oɗo saha joni ko fayre woni toon ɗaminede wonde Israël ma bomborto kañum toon to Liban leyɗele ɓurɗe takkade Israël puɗɗima ñagade Israël woto yaw jabade sowona ɗum woto yañide hara nde wonde toon to Gaza ma en jaa toon to Mali kadi yimɓe armé malien to Wagner en dañi parte bonɗe ɗum noon ko caggal kadi nde ɓe mbadde waɗi boniyankoɓe ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal mangare dosuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet jamhira mon guiɗoɗen ko États-Unis ɗum noon siftinde on tan banggue kamɓe républicain e démocrate en ne wayno ko campagne o ko fuɗɗima wulde no fewi kadi siftinde on tan guila kanko président Joe Biden o waɗi konngol makko winde o natti wonde candidat en wayno ko adi fof ko kamɓe républicain ɓe mbaɗi peeje foof pour wiide wonde ko d' abord kanko président Joe Biden no oppiri ni en kadi no suɓori hono Kamala Harris ni wona hunde yandude kuule ɗum noon en wayno ko surtout ko kanko Mike Johnson gardiɗo surtout représentant e haalno ɗum noon en wayno ko caggal muɗo en wayno ko caggal nde kamɓe galleji janiyankoɓe nde ɓe kalde état ji ken woni 50 état e États-Unis hay goto e ɗiɗo état ji wiyani wonde ko ɗum ɗon ko hunde lundide kuule muɗum ɗum noon caggal muɗum kadi kamɓe républicain ji ɓe puɗɗi kadi hutorade gueɗe ɗe ganduɗa henne pour wiide wonde ko ɓe puɗɗi kadi hutorade gueɗe wiide won kanko Kamala Harris o wawa hutorade kalisaji ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris ɓe puɗɗino dañde sibabude campagne moɓe gonno pour wonde kamɓe ɗiɗi continue wonde candidat ji eyyi ɗum noon kadi ne wayno ko oɗo saha joni hono kanko Donald Trump porti plainte pour wiide wonde ɗiɗon kalisaji kanko Kamala Harris o wawa hutorade ɗum hay sinde ko won haraleɓe ko fate finance e ko fate enne droit mbi wonde ko d' abord kanko Kamala Harris koye campagne Joe Biden o jeeyno donc inde makko nani hen e kadi ɗum ɗo fof ala fof wawi haɗede ha andi ko fati habaruji campagne makko kanko Kamala Harris vice président mo États-Unis e tugnade kadi habaruji gumriɗi toon to goomu toppiriɓe ko fati communication campagne makko ɓe mbi wonde ko ene wayno ko yontere nde ɗo tan ɓe mbawirindinde ken wona $2 million ɗum yimɓe ɓe ganduɗa rokkoɓe taw ko ɓuuri hen hewde ko rokkoɓe kadi taw ko ngol ɗo woni lawol men gadanol rokkude kala ko wiyete en parti démocratique walla rokkude ni ko fate en gueɗe ɓe ganduɗa parti politique no ɓe mbirni ene wayno ko campagne o e nder halluji gummiɗi toon to communication mbi wonde ko ɓe mbawi dañde ken ɓuura temedere 90 ujunere neɗɗo ɗum noon fof ko taw ko yimɓe volontaire uji yiɗɓe walludemo kanko campagne o ko kanko Kamala Harris ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni hono kanko gardiɗo communication biyeteɗo Mike Taylor o wi wonde ko vice président Kamala Harris ɗum noon e nder yontere wawi rendinde ko hay goto e ardiɓe ɗum laamade walla ardiɓe ɗum yidde wadde campagne mbawi rendinde e nder lewru ɗum ko jiida e ɗum ɗon kadi e ñalawma he ko fo tina wonde hono kanko ancien président mo États-Unis George Bush kañum e joom suudu mum ɗum kadi mbawi windude lettere mbi wonde ko endorsimo kanko Kamala Harris ɗum noon ko yimɓe George Bush kañum ko yimɓe ɓe ganduɗa en hawnaki weldade no fewi e Trump kadi ko neɗɗo artude e politique e guila nde yalti laamu nde ko jiita e ɗum ɗon toon to Pennsylvania ene wayno ko kanko Shapiro ene wayno ko kanko woni gouverneur mo toon mo Pennsylvania tuggi hanki ha ñalawma he o ñalli koye campagne toon to Pennsylvania donc siftin toon tan Pennsylvania ko leydi ndi ganduɗa ko wiyeteno kañum ko leydi woɗeri c'est-à-dire ko républicain ɓuuri jeeyɗum ko Kamala Harris ko ari ko ene wayno ɓe puɗɗima hebde toɓɓe no fewi
toɓe gonnoɗe hakkude kanko Trump e Joe Biden fof par ce que ko kanko Trump ɓurno sikkede mo hawton so tawi président Joe Biden heddino wonde campagne kono nene wayno Kamala Harris heftimomo joni ha kene wiya ɓuurimo toon to Pennsylvania toon kadi to Georgia tumnade kadi habruji gumri toon hono kanko kadi gouverneur Andy Bashir kanko hoore makko toon ñalli hannde ɗum noon kadi fotti toon yimɓe hewɓe surtout ne jeeya hen Stacey Abrams ɗum noon ko mennoɗo wonde ko sakiri koye woni no candidat gouverneur toon to Georgia kadi ko meeɗi wonde représentant toon to Georgia kanko kadi biyeteɗo Keisha Barnes on kadi ko kañum wonno maire mo Atlanta duuɓi ɓennuɗi surtout e temps ko kanko Trump nde laami nde ɓeɗo fof ne jeeya yimɓe wonɓe oɗo waɗɓe ñalluɓe toon campagne hannde toon to Georgia kono noon kadi ko yiyama kadi ko mobilisation waɗi toon to Georgia no fewi surtout wonande wallude kanko Kamala Harris ene fama tan ha hannde hono kanko Kamala Harris ko hawnaki e balɗe gadane mois d'août ko nden o foti ƴeftude walla o haalandimɓe holmo ƴefti hol gono jogorɗo wonde vice président makko donc ene wayno ko oɗo saaha nden waɗi ha hande liste keddiɗo ɗon ɗaminaɓe ne wawi goto men ƴefte donc ene jeeya hen hono andi kanko Andy Bashir gouverneur mo Kentucky kanko kadi gonnoɗo ministre du parti du transport biyeteɗo Pete Buttigieg on kadi ko ene wayno koye goto e candidat je gouverneur mo Caroline du Nord biyeteɗo Roy Cooper sénateur makko Kelly jeeyaɗo toon to Arizona gouverneur Illinois ono biyeteɗo JB Pritzker on jeeya hen gouverneur mo Pennsylvania biyeteɗo Josh Shapiro ɓe fof ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni en mbawi wiyede wonde ko candidat ji ɓurɗi ɗaminede ono kanko kadi gouverneur mo toon mo Michigan Gretchen Whitmer kanko hoore makko mo jeeya e oɗo saha joni ɗaminaɓe kadi ma ƴefte pour wonde vice président donc ene wayno ko kanko Kamala Harris ala fof ganduɗo oɗo saha joni holmo jogoɗo ƴeftude ɓeɗo donc ko ɓuuri haalede e surtout ñalluɓe campagne hannde ko kanko gouverneur toon to kanko gouverneur mo Minnesota biyeteɗo Tim Walz enen kadi ko neɗɗo kewɗo doole kadi ko joguiɗo expérience no fewi ko fate en surtout en haareji ɗiɗo politique bon donc kanko ñalle campagne hannde omo haala surtout en omo jaabo haaluji hono kanko biyeteɗo JD Vance ɗum noon haaluji ɗi JD Vance nga tinani en haala surtout bonnude inɗe rewɓe walla haalde gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe hay républicain joɗo sa joni ene kutima hen kanko JD Vance ko wawi wonde fof ene wayno ko andaka taw hol ƴefteteɗo est ce que ko kanko Tim Walz walla ko kanko Josh Shapiro walla kanko Andy Bashir walla même ko kanko Mark Kelly donc ɗum ko hunde ɗaminade ma ara balɗe gadane mois d'août ko ɗaminno tan e ko haalata noon tan kadi ne wayno ko kamɓe démocrate en il faut ko jaadiɗo makko ƴefte kanko Kamala Harris ko addi jeeɗiɗi lewru août sabu ko jeeɗi lewru août wonno délai mo ganduɗa kamɓe Ohio rokkuno président Joe Biden rokkunoɓe kamɓe parti démocrate no yooɓe gaddan ɗum hol gonon candidat eyyi kono noon ene wayno koye nder lettere jaltuɗo hannde hono kanko secrétaire d' état mo Ohio LaRose o wi wonde ko ene wayno ko démocrate en yo nattu hutorade gueɗe wiide wonde ko ene wayno ko Ohio sibabude kañumen koye men jogorani jabde ɓe gadda candidat so tawi ɓenni 7 août oy ɗum wona gonga par ce que kanko LaRose secrétaire d' état mo Ohio o wi wonde ko e nder kayit ciññinaɗo kadi nawama toon to parlement mo Ohio ene wayno koɓe dokkama ha septembre pour ɓe gadda candidat mabɓe ɗum noon ko ɗum woni ko haalte en ene wayno donc mbawno ɗalde ha convention mabɓe kamɓe ha convention mabɓe kamɓe démocrate no waɗa ha ɓe ƴefta candidat nomaɗo ɓe mbawa addude kono noon joni wiide wonde ko alay saago e kutoro en jeeɗiɗi août ɓe mbaɗa kadi ko mbiyete conférence virtuelle pour suɓade holgonɗo nominé o ɗum ɗon ko pour kadi wiide wonde ko ɗum ɗo fof ko sababu nde o ha yo luwaji muɗum ene wawi hadde ɓe addude nominé mabɓe so tawi ɓe ni 7 août kanko LaRose o wi ɗum ɗon wona gonga ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum haɗataɓe kamɓe démocrate en ko addi jeeɗiɗi août maɓe gandu hol jaadiɗo makko kanko Kamala Harris e kadi oɗon saaha kadi maɓe gatta ko wiyete conférence virtuelle pour wonde kanko Kamala Harris wona nomaɗo e oɗo saaha ɗo jatano ɗum tugnade hande garde communication makko hono biyeteɗo Mike Taylor e haaluji ɗi haali ko wawi wonde fof en wayno ko oɗo saaha joni campagne makko kanko Kamala Harris guila e kanko hoore makko ha yimɓe kadi walloɓe ene jeeya hen ɓeɗo jeegom limtaɓe surtout gouverneur uji sénateur uji ene wayno koɓe goni koye lawol oɗo saaha joni pour haaɓe haare mawde wonande parti makko walla kanko campagne makko no mbiyata ko mouvement pour wawde wallude démocrate en beele ne continue rendude
wallude kadi hay républicain ji ɓe ganduɗa wiyeteɓe never Trump beele ne mbawa artude mabɓe hande ko fate campagne électoral e tugnadi kadi habaruji gomiri toon to Fox News en wayno koye sugo heɓe kolliɓe mbi wonde ko surveille baɗaɗo taw ko kamɓe Fox News mbaɗi ɗum kadi ɓe holli oɗo saha joni e nder ɗiɗo état ji nayyi kullonoɗi wonde ko kanko Trump kanko actuellement kanko ɓurno Joe Biden hade mum oppude tuggi toɓɓe 6 ha yettanma toɓɓe 9 ɗiɗon état ji nayyi ene wayno ko kanko ko ɓuuri hen hewde ko kanko Kamala Harris ɓuuri hen hewde toɓɓe ɗum noon ko surveille o ƴefta ko hanki mbi par exemple ko en Michigan kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ko 49% toon to Minnesota ko kanko Kamala Harris ɓurti Donald Trump joni 52 à 46%. ɗo ɗo noon to Minnesota ɗo ene wayno ko wonno ko kanko Donald Trump ɓurno hono Joe Biden kene wona toɓɓe 6 toon Pennsylvania ko 49 toon noon to Wisconsin e wayno ko kanko Trump ɓuuri Harris toɓɓere wotere 49 Harris 50 pour kanko Donald Trump ko fate campagne makko kanko ancien président Donald Trump en ko tugnade e NPR kadi noɓe kalli min mbi wonde ko haysinde oɗo saha hono kanko Kamala Harris campagne mabɓe woni koye vitesse mawɗo pour ƴewde heɓde nokkuji ɗi ganduɗa ene kanko Donald Trump ɓurno démocrate en ɗum noon kon Biden wonno nde wonno candidat kanko Donald Trump en woni campagne makko woɗi joni koye ƴewtade kadi holno firtirta message ji joguino ene wayno donc ko siftinde on tan ko kanko Donald Trump e tugnade kadi e journaux ji kewɗi ko kaali mbi ɓe mbaɗino koni wona temedde million ngaji pour ɗum ɗo fof ko campagne contre kanko président Joe Biden e ɗum noon tawde ka e dernière minute hono président Joe Biden natti wonde candidat ene wayno ko oɗo sajuni ko Kamala Harris ɓe goni koye ƴewde message uji holno ɓe mbaɗirta surtout contre makko kanko Kamala Harris e message uji gadani jaltunoɗi ene wayno ɓe kutortono hen ko gueɗe attaqué wonde kanko Kamala Harris wonde ko debbo goho ɗiɗi ɓelguel ko ɓalejo tati ɓelguel kadi ko neɗɗo mo mbiyata basɗo ɗum woni donc o addirani wonde président wonde ko sibabude kanko hoore makko hoye ɗiɗo minorité jo jeeya kono ɓe tawi wonde ɗiɗon message uji kadi ko message uji ɓeydude addandeɓe oɗo saha joni caɗele sibabude mobilisation rewɓe heewi no fewi mobilisation kadi ɓaleɓe hay ɓaleɓe wondunoɓe mabɓe surtout en añoɓe wotande président Joe Biden e oɗon saha te hono Kamala Harris e sibabude message mabɓe ɓe jogui en surtout haaluji bonɗi ko fate ɓaleɓe surtout ɗum ko mbiyata leññam mako donc ene wayno ko kanko président walla ancien président Donald Trump kadi ene caɗele jogaɗe joni surtout en ko haaluji kan hono vice président makko mo ƴefti o hono JD Vance ɗi haaluji ɗi haalano ko fate surtout ene gueɗe patuɗe en wonde ko hono kanko Kamala Harris walla kanko Pete Buttigieg ko yimɓe ɓe ganduɗa ngala sukaɓe nan toon ko yimɓe ɓe ganduɗa en démocrate en jogui ɗum ɗo fof kadi metti won yimɓe hewɓe worɓe hen e rewɓe hen républicain en démocrate en ɗum ɗo fof kadi ko message uji ne wayno ko kanko JD Vance o arti e télévision ngaji kewɗi pour ƴewde corrige ɗum ɗon pour makko wino ɗum ɗon gajat wadno ɗum ko pour gajata kono ene wayno tawama kadi won haalluji kewɗi goɗɗi ɗi o haali taw ɗiɗon haalluji o haali ɗum ko avec ko sérieux ɗum noon wayno ko tumita joni won républicain ji kewɗe nene darini mbiya wonde ko kanko JD Vance alay saago natta wonde candidat pour wonande yo yaade e Donald Trump ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hawnaki Donald Trump wawa wadde ɗum oɗo saha joni ɗoɓe jarata ɗo en ɗum noon hanki to wonno toon to wiyete Caroline du Nord kanko Donald Trump ene wayno o haali haaluji kewɗi surtout en yennude hono Kamala Harris ɗum noon e wayno ko won gueɗe kewɗe o haali hen o haali hen wonde ko Kamala Harris kañum e président Joe Biden ko yimɓe wiɓe oɗo saha joni ene mbayla ko fate en holno duuɓi neɗɗo jogoto ha pour yaha retraite ɗum ɗon o wi kadi wonde ko Kamala Harris e Joe Biden kalɗum ɗum ɗo fof noon siwnade kadi e CNN ko ƴeewoɓe ɗiɗon haaldude gonga mbi ɗum ko wona hunde wonde gonga en wayno ko donc e nder hisande ujunnaji ɗi nden on saha kanko président Joe Biden o woni sénateur o haalino gueɗe ni ganduɗa waylude no foti duuɓi neɗɗo foti yarude retraite o haalini ɗum kadi caggal muɗum duuɓi ko adi ɗum ɗon kono noon en wayno ko tugui nde woni kanko hoore makko vice président Barack Obama ha ko woni président ko ha e oɗo saha ɗo min jartan ɗiɗo haalluji meɗen haalede ko kanko Kamala Harris
kono mbi wonde mbi kambe surtout no mbiɗen ni kambe ƴeewoɓe ɗiɗo haaldude gong wala fanande e mbi ko nder hitan ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayi hono kanko Kamala Harris o yantino e Bernie Sanders ɗum noon ko wawde ɓeydude hono kaalisaji yimɓe ɓe ganduɗa en heɓoɓe social sécurité kono noon wawa ustude social sécurité o haali kadi gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko fati surtout Kamala Harris wiiɗi wonde ko artirde ko rewɓe jogade droit e wadde avortement so tawi en jiiɗi o haali en kadi o wi wonde ko Kamala Harris ni wi wonde hay sinno cukalel jibinama koko warata ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa Kamala Harris tunnade kadi ɓeɗo cekoɓe mbi wonde ko Kamala Harris meeɗan haalde ka ɗum haali noon wi wonde ko alay sago ko fati avortement walla gueɗe patuɗe en surtout ko mbiyata contraception hadde debbo jibinde ɗum ɗo ko hunde fonde nawede toon to congrès ko congrès foti wadde loi patuɗe ɗum ɗon surtout kadi artirde ñawore wonnoɗo wiyetede Roe v contre Wade kanko Donald Trump kadi toon to Caroline du Nord o haalite kadi o takki hono kanko Kamala Harris gueɗe patuɗe en kanko Donald Trump ko wiyata Joe Biden ko kañum woni caggal ɗeɗo gueɗe ɗe takka walla ko ñaawa ko way noon o wi kadi kanko Donald Trump caggal muɗum ene wayno ni ko ɗum ɗo ko sibabude Kamala Harris ko prosecuteur ko kañum woni caggal muɗum wonde ha kanko Donald Trump o takka ɗeɗo gueɗe foof kono ene wayno ko kamɓe kadi yimɓe CNN ko haalluji ɗi sago wona gonga walla gonga ɓe mbi ɗum ɗo foof wona hunde wonde gonga par ce que d' abord ala foof kanko Donald Trump taw addi preuve wonde Joe Biden kañum woni caggal ɗiɗo kawuji ɗiɗo fawa kanko Donald Trump e caggal muɗum kadi ala fof gueɗe bawɗe yaltude kan holla hono kanko Kamala Harris omo jeeya walla o meeɗi haalde ko fati ɗum ɗon siftin ɗon tan ene woni ko kanko Kamala Harris omon hutoro joni konguɗi e nder campagne makko o wi wonde ko o waddata élection ko o foɗodirta koye nayejo jaarowo 7 hitande kadi kañum hoɗum ko criminel tawaɗo ko kañum tooñi ken wona 54 toñanggueji kanko Donald Trump kadi o haali gueɗe patuɗe immigration o wi wonde ko Joe Biden e kanko Kamala Harris kañum en nani ken wona million ngaji nogas ɗo e leydi États-Unis ene wayno ko donc e kamɓe CNN koɓe kaali mbi d' abord yimɓe natɓe ɗo wiyaɓe tan gaari frontiére rewi frontiére e tuggi tan hitande ujunnaji ha ɗo jarten ɗo ene wayno yettaki million ngaji sappo ɗum noon so tawi wi wonde ko yimɓe ken wiya million ngaji nogas naati leydi ɗum ko wona gonga o wi kadi e nder ɓeɗon million ngaji wiyete million ngaji sappo ni hawnaki won hen natɓe frontiére inde mumen binda ko noon jaltina leydi ndi duttina ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko Donald Trump ko gueɗe omo takka Kamala Harris kanko ancien président Donald Trump kadi o wi wonde ko sibabude Kamala Harris sibabude kañum hoorumi yamirde ɓeɗo yimɓe immigré ji naatde leydi ene wayno ko États-Unis ɗiɗo duuɓi mayrama kene wona 300 ujunere neɗɗo taw wari ɗumen ko drogue biyeteɗo fentanyl donc ene wayno kamɓe CNN ɓe kalɗinimi mbi kadi tumnade goomu to biyeteɗo CDC ɓe mbi wonde ko e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati mayɓe États-Unis sibabude oɗo drogue ɗiɗo pinguji biyeteɗo fentanyl ɓe mbi ko 75 ujunere ɗum woni ko maayi ɗum noon ko tumnade kadi nomi mbiri ni ko tumnade ko CDC haali ene wayno donc 100 ujunere kanko Donald Trump ɗo haalde wona gonga e kadi nde fuɗɗi haalde ɗum ndeni hono ko docteur goto biyeteɗo Andrew Kellogg ni ɗum noon kadi ko ene wayno ko docteur toppitiɗo kañum woni directeur ko mbiyata opioid policy research ɗum noon ko liggoto ko université goto gonɗo toon to Brandesti wi wonde ko o anda holto Donald Trump heeɓi 300 ujunere mayɓe sibabude drogue biyeteɗo fentanyl donc kanko Donald Trump kadi o haali gueɗe keeɗo wi wonde ko hono Kamala Harris omo critique ɗum wonde wi wonde ko ari e yesso premier ministre Benjamin Netanyahu haali haalluji ɗi ganduɗa ko wasde netade ɗum ɗon o wi wonde ko en wayno ko wi wonde ko sibabude kanko Kamala Harris o liyado o fota ha kanko o fotta e Benjamin Netanyahu e surtout kadi o tawe wonne konguɗi ɗi haala noon toon to congrès ono kanko Kamala Harris o suuɓi ko yaade toon to Indianapolis kono noon yiyama kadi hono kanko JD Vance aussi arani toon to congrès ñande kanko Benjamin Netanyahu haalata nde o haali kadi gueɗe keeɗo so wi wonde ko ala o sikkani so tawi neɗɗo ene foti votandemo kanko Kamala Harris taw ko juif kono noon e wayno ko CNN ko haali kadi mbi wonde ko o yejjiti kanko hoore makko ko wonde Doug Emhoff woni joom galle Kamala
Kamala Harris des ɗum joni ma won duuɓi sappo ɓe o yejjitima taw oɗon kañum hoore ko juif donc haalluji kewɗi ɗum noon ko haalluji ko parɗe campagne ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni banggueji ɗi fof campagne mabɓe ne wuuli kono noon kam ko holla oɗo saha joni e tugnade kadi ha hande Fox News athlète uji kewɗi ko kalata wonde kanko Donald Trump mo fuɗɗi wonde fayida no fewi sibabu nde mouvement mo ganduɗa Kamala Harris créé ɗum sibabu nde kadi kamɓe koye mabɓe hawnaki ko haalluji mabɓe walla hawnaki kadi ko yimɓeɓe ɓe ganduɗa ɓe beldani makko kanko Trump jante Kamala Harris donc mouvement mawɗo pour wallude hono Kamala Harris campagne muɗum pour contre makko kanko Donald Trump. Toon to Gaza ha hande ne wayno ko kumpa woni toon kadi ko fayre woni toon ɗum noon ko ñande kamɓe Hezbollah eɓene takka ɓe mbiya wonde ko ɓe mbawi werlade bomboji toon to hunde gola ɗum noon ko ɗum noon ko sibabude ɗum noon ken wona 12 maayi hen taw waɗi kadi sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo walla yaroɓe duuɓi 16 taw ɓeɗon sukaɓe kadi ko gonno ko ñande asen hanki gonno koye fettude bal toon to oɗon nokku gola ko wawi wonde fof en woni ko kamɓe Israël ɓe kaalini mbi ko maɓe mbattu kamɓe ne maɓe jobta ɗum noon maɓe bombardu toon to Hezbollah ɗum noon ko toon to Liban oɗo saha ene wayno ko kala yimɓe sehilaɓe maɓɓe kamɓe Israël no États-Unis jeeya hen e leyɗele kadi Europe ni jeeya hen ɓe gonni koye ñagade Israël ko kala no peeje ɗe jogui pour yoɓtade ene wayno ko yo muñ oɗo saha joni pour anjeɓe kamɓe Europe naɓe kamɓe kadi yimɓe jeeyaɓe e supporteur uji Israël won hoto guerre gonɗo toon to Gaza o hoto ɓeydade yaaji hakkude région ngaji ɗi par ce que ɗum ɗon ene wawi ko ɗum ɗon kadi kamɓe surtout kanko Benjamin Netanyahu ko ɗum yiiɗi ko guerre o ne continue ko wawi wonde fof ene wayni ko Israël kañum hoore mum bombardino toon to nokkuji gonɗi toon surtout yenno toon to Gaza kadi takkama wiya bombardi ko yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko école aji ko sukaɓe gonno hen kono noon ɗum ene wayno ko oɗo saha joni média ji international ɗi kaali mbi wonde ko ene wayno ko holko woni sababu Israël ko bombardata ɓeɗo sukaɓe toon to Gaza ko haalaka ene wayno ko Hezbollah ko wiya bombardi toon to Golan ko wari Israël naɓe ko ɗum woni ko haalte ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Hezbollah ɓe jeddi ɓe mbi wona kamɓe berli toon bomboji ɗi kono noon ne wayno États-Unis yantude Israël nana continue mbiya ko Hezbollah wawi wonde fof ɗum ɗo ko fayre mawde wonande kamɓe wonɓe toon to Liban e kadi fayre mawde wonande kamɓe wonɓe région Moyen-Orient fof sibabude oɗo guerre gonɗo hakkude Israël e Hamas gila ndeɗo haare wonde hakkude Israël e Hamas gila octobre hitande ujunaji 24 to ɓeyda e yaaji e région sifti ɗon tan kono Hezbollah kañum hoore mum ko groupe mo Iran supporti e kadi ene wayni ko kaɓirɗe mabɓe ɗe fof ko ɓuuri hewde hen ko Iran taka wiya ko kañum ko toon ɗe gummoto ɗum noon kadi ene wayno ko yanti hen kadi oɗo ñalawma hande hono kamɓe Turquie ɓe mbi kadi so tawi Israël continue yanne toon e Liban kamɓe ne maɓe mbaɗ intervention sifti ɗon tan koye Turquie e Israël oɗo saha joni koko kuppi relation ngaji mumen sibabude kamɓe Turquie koɓe continue ɓe critique de surtout kamɓe Israël e haara wonande toon to Gaza hakkude Israël e Hamas no ɓe mbirata toon to Mali e tugnade kabaruji gummoriɗe to radio France international ene wayno ko haareji mbaɗino hakkude kamɓe groupe biyeteɗo CSP ɗum noon koɓe mbiyata cadre stratégique et permanent ɗo rebelen wonɓe toon to banggue funnague Mali no ko hakkude mabɓe e yimɓe militaire uji Mali tawno walla ɗumen mercenaire uji jeeyaɗe toon to Wagner e tugnade communiqué jaltuɗo gilla ñande e tugnade communiqué jaltuɗo ummade toon to rebelen ɓe mbi ɓe mbari yimɓe hewɓe taw ko armée Mali naɓe ne wonde kadi Wagner ɓe nangui yimɓe hewɓe ɗum noon ko ɗum dogate e médias sociaux ji oɗo dumundu foof donc tugnade kadi communiqué gummiɗo toon to kamɓe armée Mali ɓe mbi ɗum noon ko communiqué waɗa ko ñande dimanche 27 lewru juillet ɗum noon ko hande ɓe mbi wonde ko haare waɗindo toon to wuuro wiyetengo Tinzaout en ɗum noon kadi e saraji muɗum ɓe mbi wonde ko ɗum noon ko haare nde waɗi ko tuggi alhamis kadi nde haare nde ñaaɗi no fewi e nder oɗo région communiqué o haali wi wonde ko ɓe mbawi kamɓe armée malien riddude e rebelle en ɗum noon kadi ɓe mbaɗi men ken woni yimɓe nogas donc kamɓe rebelle en e communiqué maɓe kala ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi ɓe dañi kadi wona yimɓe jeeɗiɗo maayi kono noon kadi ɓe dañi yimɓe kadi gañiɓe e nder ramaɓe kono e communiqué maɓɓe kamɓe rebelle ɓe mbi wonde ko doole maɓɓe mbawi
momtude groupe aji ennemi ji garno ton ɗum noon ko groupe aji armée malien e mbi wonde ko kamɓe nde ɓe jannodirde ɗum noon ko tugnata hande e communiqué mabɓe kamɓe ɗo ɓe nde ɓe jannodiri e armée malien nde kala moɓe mbarani hen ene wandi ɓe nangui ɗum oɗo saaha ɗum noon haali ɗum ko joguiɗo konngol mabɓe biyeteɗo Mohamed El Mawlud Ramadan kanko haali ɗum hen ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko défaite mawɗo wonande kamɓe armée Mali e surtout kadi tawde kadi kamɓe armée Mali koɓe gonɗinoɓe no fewi wonde ko sibabude mercenaire uji Wagner jeeyede mabɓe hankkadi ala bawɗo dartadeɓe kono ko wawi wonde foof nde ɗo haare wonde toon to banggue funnague leydi mabɓe kamɓe Mali ko hunde nde ganduɗa ko défaite mawɗo wonandeɓe kamɓe armée malienne e tugnade ha hande communiqué ji gommiɗi toon to rebelle bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sar ko ɗum kabaruji min joɓan noon hande e ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hande ko dimanche nogas jeetati lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi yen mbaali jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi